Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaawu, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaawu, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. E denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Ene heedi to kaɓirɗe to Saydou Abou Ba, haa mbaawen nande ko haalte ko to bannge hello YouTube. So a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma heɗo denndaangal jeewte batteeɗe e Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. No njiɗirɗaa ni, yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Golle jooɗɗe o waɗata toon. O jaaraama. So o sahaa heedi hakkillaaji men ene keeɗa ko mbiyeten jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala noon ko dimo e miijo mum. Toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori, ko gorko gooto. En cuɓiima waasde haalde wuro ngo jeyaango e leydi ndi, e diiwaan o. Gorko o, omo woni moƴƴo haa ko ɗoon waawi haalde. Ko kara e sira hay ko ɗo waawi haalde. Omo resondiri e joom suudu makko. Ma wi kadi joom suudu makko o kadi ɓuri mo ni moƴƴude. Allah ne waddi ɓe. Kono noon Allah ne jarribiri mo e baasal haa ko ɗoon waawi haalde. Ko demoowo, jalil makko tan o jogii. Omo rema, omo ñaama. Hoɗe wuro, omo jogii noon koddiiɗo. Koddiiɗo o ne alaa fof ko yiɗani mo. Ko haasidaagal tan yiɗani mo. Yiɗa tan o daña hay dara. Hay so remi yiɗa o daña. Ene jarani mo so tawi o waɗi ngesa. E ƴeewa mbele ngesa ba ene ñaaye walla ene bonne walla wasa moƴƴude. Ene jogii haasidaagal ɓurtungal no feewi hoddiiɓe makko ɓe. Debbo e joom suudu muɗum, joom galle muɗum, jaafoɗon e fuujoore he. Gorko e joom suudu muɗum ene koddi, ɓe kamɓe mbaddi kalasal gootal. Kanko noon kala ko o dañi, o yeɗat ɓe heen. Kamɓe noon ɓe njiɗanaa mo tan hay dara, ɓe njiɗa o dañani hay dara. Watti so ɓe kawri e hoɓɓe tan ene naata e wuro he, ɓe mbiya ɗumen yo paa galle makko. Hoɓɓe ko toon keewi jippaade. So ngari ndeysaan, o ronka anndude fof holno waddata e ɓeeɗo hoɓɓe. Mo dogna, ko jogii fof o waɗana ɗumen, o hokka ɗumen. Ɓeen noon mbaɗiraani noon tan, so hoddiiɓe makko ɓe mbaɗirta noon, so wonaa tawa ɓaade omo wiya ko moƴƴo, kadi wiyaama ko moƴƴo. Moƴƴo noon yetaw ene jogii ɗum kadi ene walla e moƴƴere. Kono kanko, alhamdulillahi rabbil alamina, ko moƴƴo tan. Ɗo eɗen jogii ɗo naamndal. Mbate ko jogiiɗo tan waawi moƴƴude walla alaa? Hay mo jogaaki ene waawi moƴƴude. Jooni noon, kamɓe hoddiiɓe makko ɓe, so ɓe pinii subaka tan, ɓe njalta wuro ngo. Ɓe ƴeewa, so ɓe kawre hoɓɓe naata wuro ngo tan, ɓe mbiya, "Njippoyde galle kaari." Galle kaari ho toon hoɓɓe njippoto. Hoɓɓe ngara, njippo ɗon, omo waɗan ɗumen ko jogii fof, waɗan ɗumen. E koɗo gooto rewi ɗoon, jippii mo. Ɓe mbiyi yo jippoyo mo, jippii mo. Funne hirndude en joginoo gertogal, hokki mo gertogal ngal, o humi gertogal ngal e salndu caali. Hoddiiɓe makko ɓe njii gertogal ngal, wi, "Ngel ɗo gertogel de en mbaɗat feere mbele ngel ummo ɗoon, so wonaa ɗum ngel ɓoccinii tan ne waawi o daña gertoɗe haa heewa." So ɓe njalti ɓe kawre hoɓɓe tan ɗiɗo ene naata wuro ngo, ɓe mbii, "Ko ɗo ñalloto nde wuro he?" Ɓe mbiya, "Mbi paye galle kaari." Ɗoon hoɓɓe njippoto. Hoɓɓe ɓe ngari calmini. Debbo o wi, "Enen de en dañi hoɓɓe, kono hannde alaa ko njogiɗen hay dara." O wi, "Wonaa gertogal noon humi, huma, mi hirsana ɓe gertogal ngal." O hirsi gertogal ngal, ɓe ndefi ɗum, ɓe ñaami. Hoɓɓe ɓe punne hirndude ndeke ko julankooɓe. Mo jogii gaynaako mumen nana caggal wuro to. Punne hirndude njeeha njalti wuro ngo tan, nanngi toon so mbeewa, so mbaalu. Ngaddi ndokki mo. Njii moƴƴere nde no dogirta ni, mbiya, "Ndeysaan, o de ko moƴƴo, o wondi tan ko alaa." Ɓe ngaddi so mbeewa walla so mbaalu, ɓe ndokki mo. Humi ɗo gertogal ngal huminoo ɗo. Hoddiiɓe njii ɗum kadi ɓeydi maayde. Mbi, "Ii, O hanki ko gertogal, hannde ko gertogal wonno ɗon, jooni gertogal yehi, o hirtini gertogal hoɓɓe, o humi ɗon mon, o humi ɗon mbaalu. Mbaɗen feere mbaalu ngu kadi mbele ne yaha. Ɓe kawre e hoɓɓe woɗɓe kadi fodde yonɓe seeɗa kadi, ɓe mbi ɗumen hono no mbino o toon, ɓe toon ni. Ɓenne kadi ngari, namdi galle ha jippi, omo dog dogna tan ndeysaan. O nangi so mbeewa ba walla so mbaalu ngu, o hirsi, o moƴƴiri, o moƴƴani hoɓɓe ɓe. Ɓen ne ndeke kanum en ne ko julankooɓe, joom nayi en. Punne hirndude, ngitti nagge, ndokki mo. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, mbate haasida haɓata ko e mo waddata o walla alaa? Mbate haasida haɓata ko e Allah? Ɓen punne hirndude, ndokki mo nagge. Hoddiiɓe makko ɓe kadi ɓeydi maayde. E janngo muɗum kadi hoddiiɓe ɓe njalti kawre konu laamɗo tan won to yahanno. Mi yala hono mbirtoto ko foti no laamɗo kay wirtota ko wuro amen ngo ɓenna tawa ñallanaani min, ñallane min, jippoyde galle kaari, hoɓɓe so ngari ɗo, surtout laamɓe so ngari jippoyto galle kaari. Laamɗo ari ko no wonde yimɓe heewɓe no feewi, jippimo kanko miskino o. O nangi nagge nge, o fii ɗum e leydi, o hirsi. Ɓe ñalle jagguɗo ɗalɗo. Laamɗo noon nden funnima e hirndude, hokkimo ko heewi no feewi, hokkimo gawri haa heewi, hokkimo jawdi, hokkimo kaŋŋe, hokkimo kaalis. Wi kadi kala ko sokli, yo nele muɗum tan, ma neldumo. Ɗo, hankadi no musidɓe tedduɓe, o wonti laamɗo kanko oɗo miskino. Hoddiiɓe makko ɓe noon hankadi ne ɓeydi maayde. Hankadi ne, alhamdulillahi rabbil alamina, moƴƴere ne iwra banngeeji fof, jawdi ne iwra mo banngeeji fof, omo heɓa. So heɓi kadi, o itta kadi, o nelda heen hoddiiɓe makko ɓe. Kala ko heɓi, kala ko heɓi, o ñaamata taw o hokkaani heen hoddiiɓe ɓe. Te ɓeen ko noon mbaye makko. Ene ngañi mo ngañgu ko haa omo anndi kanko hoore makko ɓeen ene ngañi mo kadi ene haasido mo. O wonti, machallah, o wonti galo, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Mbate neɗɗo ene foti haasidaade neɗɗo? Mbate neɗɗo, holko woni haasidaagal taw d'abord? Holko firti haasidaagal? Haala Pulaar ene mbiya haasida hoonotaako. Mbate konngol ngol ko goonga walla ngol wonaa goonga? Holko woni haasidaagal? Mbate haasidaagal ko yidde ko neɗɗo jogii ko yo gas haa laaɓa, ko ɗum woni haasidaagal, walla alaa? Haasidaagal ko ngañgu. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ɓee ɗo hoddiiɓe, mbate no ɓe mbaɗata ni, koddiiɗo ko ni foti waɗde koddiiɗo mum walla alaa? Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, oɗo gorko mbate ko moƴƴere makko nde, ko ɗum woni kaaray siraagal walla alaa? Mbate kaaray sira e moƴƴo, mbate ko gootum walla wonaa gootum? Mbate aan so tawii hoɓɓe ngare maaɗa njippimaama, alaa ko njogiɗaa so wonaa gertugel ma gootel, mbate aɗa foti hirsande hoɓɓe ɓe gertugel maaɗa ngel keddoɗaa ɓolo walla alaa? Walla ko mbaalu ngootu njogiɗaa kirsanaa hoɓɓe ɓe mbaalu ma ngu keddoɗaa ɓolo? Mbate ko neɗɗo fof waawi waɗde noon walla alaa? Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, so tawii won ko weñi e haala heen noon, wonaa ɗum wonnoo sago men, so won ko feewi heen koto Allah to. Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke njaafoɗon, yo Allah hollu en ñande wonde. On njaaraama.